weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to nanka fm to hefa fm to daka fm to ziga fm gorgola fm to likseyba radio likseyba gorgola fm ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane alpha ba to moderne ha to galle makko sama sa to killinkara kay haydi ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie société sinem ko société nationale industrielle miniére ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ndera lebbi jeeɗiɗi hitande 2022 nde ɓe puɗɗima yeyde ɓe puɗɗima yeyde million ngaji jeeɗiɗi piccala capanɗe jeeɗiɗi e tati million woni 7,73 millions de tonnes taw ko fer brut koɓe puɗɗi yeyde to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal o ƴetti lana makko ndiwaka aljuma hande o yaɓini Tokyo lamorgo leydi Japon nayimo to noon ko tawtoro yeyde sommet bateau duuɓi jeetati sommet hakkude leyɗele leyɗe Afrique e leydi Japon to leydi Mali hono chef d'état major général de leydi ndi hono général de division Oumar Diarra o waɗi visite makko to e nder o waɗi visite makko to base militaire mo Barkhane koninkoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane to gonno e oɗo saaha joni tawi toon koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde FDS woni force de défense et de sécurité de leydi Mali to leydi Guinée Conakry docteur Thomas Yayi Boni médiateur CEDEAO cuɓaɗo to hakkude mum e CEDEAO leydi Guinée ñalawma hanki o tinama o joddima kene wona e yimɓe sappo taw ko yimɓe dawrugol tawteɓe ndera leydi he to leydi Algérie Emmanuel Macron hoorejo leydi France tawteɗe jillu mum balɗe tati nder leydi Algérie o wali jamma makko gadano e nder leydi he to leydi Angola résultat ji ko fate sungoji sarɗiyeji jalti ha laaɓi hono landa wiyete ka MPLA ko kañumen keydi yesso ɓe keeɓi majorité absolue taw ko majorité tokoso ɓe keeɓi 51,7% to leydi Italie toon ko neɗɗo goto tawa ene wonde mborosaji tati ɓurɗi mawnude oɗo saaha joni e nder leydi e nder windere he kala saabu kayo tawedemo omo wondi e covid 19 omo wondi kadi e morso biyeteɗo variole de singe e VIH sida ɗiɗo rafiji tati kala tawama e makko lawol gotol ko ngol ɗo noon woni lawol gadnolo ko neɗɗo goto tawe wondude ɗiɗo mborosaji tati e nder windere he kala bisimilla mone kelki hotodirte joni piren pacciren mi hildana bela yoro mi jaftay bela hayo bela mi dañi bela ko ɓatake umrade et le grand guérisseur docteur Djibiso docteur Djibiso le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djibiso ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗori koni e nder windere he kala bawɗo golle mum laaɓaɗo wune laaɓɗo reedu malaɗo wune le grand guérisseur docteur Djibiso ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrome dogam sitta wonduɓe hémorroïde tension ɗojjo duumiɗo deedi guttoji koyɗe musoje wonduɓe usraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala le grand guérisseur docteur Djibiso ene yawran ɗumen le grand guérisseur docteur Djibiso ene yawrani ɓen ɓe arsugaji men kippi ɓe alhaaliji men loofi jokkodire le grand guérisseur docteur Djibiso joni jiɗɗa hoore maɗa le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal killineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi to base makko to Kidira kala jiɗɗo jokkodirde makko noon to banggue Kidira mbaɗata ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko yimɓe yewtide makko to banggue WhatsApp mbatta ko 00 223 ko numéro makko leydi Mali mbaɗa 70 85 72 47
le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal clinique makko tawateɓe nder leydi Mauritanie wonde base makko tawateɗo to Elmina sara préfecture 6e ha joni base on e gollo ene tawe ɗon miñi ko almudo makko labdo reedu ganduɗo leɗɗe ene wiye ceerno Makiban noon kala jiɗɗo jokkodirde mum numéro mum téléphone to leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 73 02 83 so tawi ko yiɓe hebde noon to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 924 16 81 docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko labde reedu malaɗo wone ene wiya ona safroyade ɓuuri safroyede kala rafi mo jiiɗa ene jogii lekki kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ken tokkordi nooro ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma haa wula juppa heen aɗa yara no wirani joni joni keɓa heen cellal ɓanndu maɗa gorel teya ala rewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓanndu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓanndu muɗuma caɗele goragu ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare oɗon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abou Bah 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade Gorela Teya de kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawnde nogas e jeegoma lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habruji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko musidɗo men sehil men miñi men Saydou Abou Bah ko adi kabruji men noon eɗen mbiya dendagal ɓen hettiyankoɓe radio Mauritanie radio Mango taw ko radio Mauritanie kala kay ha tenti noon e wattuɓe hakkillaji men e yewtere witende cifti e daari de musidɗo men sehil men Abdoulaye Ndiaye ɓurɗo lollide Demba Babaɓe waɗanta on eɗen mbiya noon aleta paaɗo o yo mbattu hen hakkillaji mumen man ketto yewtere nde tawa deftamo yewtere nde musidɗo moon sehil moon Ghalii Abou Bah kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puddortoɗen sinim woni société nationale industrielle et minière mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde
ndera ɗiɗo lebbi jeeɗiɗi hitande 2022 puɗɗiɗi ɗi ɓe kolori ɓe mbawi yaltinde e yeyde kene qimen ha million ngaji jeeɗiɗi piccalla capanɗe jeeɗiɗi e tati taw ko million woni 7,73 million tonnes ɗum noon taw ko feera brita koɓe puɗɗi yeyde ɓe kolliri noon e ɗum holit tan wonde oɗo saaha joni koɓe puɗɗi yeyde ko wonde kay ɓe jettima ha 98,2% objectif fixé woni fandare nde ɓe joofi wonande hitande 2022 nden ko directeur commercial société o noon hono biyeteɗo Mohamed El Hafed Wula Yahya ko kañum tigui ɓayyini habaru o holliri noon woni objectif woni fandare sinem noon ko yeyde hitande 2022 nde ko yiddeɓe kay ko yoɓe jeeyi ha qimen ke yeyde kay kene wona 13 woni sappo e tati piccala 2 million taw ko toon feera brita kolliri noon woli yeheye noon holliri wonde sinim heeɓi oɗo saaha joni kadi e hitande hikka nde ɓe keeɓi kilineɓe hesɓe ko wayno oɗo société biteɗo tos yali on ko société mo leydi Algérie naɓe ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeena ha to Nouadhibou yoga e leeɗe tawteɗe nder Nouadhibou lobbuɗiri men tawi tigui oɗo saaha kala e ɗonka cattuko no fewi caggal kay robiŋaji ndiyama robiŋaji ngakkude e yoga e leeɗe ɓe kolliri ɗon e kala saaha ko kuppiraji courant deggodirɗi ko ɗum tawete ɗon ɗum saabima noon mette kewɗe no fewi wonande ɓen yoga e hoɗɓe nder Nouadhibou ɓe mbaɗi erago noon faade e laamu leydi Mauritanie dañantaɓe kay solution ngaji taw ko définitive beele kay ɓe mbawa settude ɗeɗo caɗele duumiɗe e mabɓe ko ɓooyi ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni yoga e leeɗe kay ma jomumen cooda citernaji ndiyam taw ko ndiyam ɓe kolliri noon kala tonne ɓe cooda ɗum ha ujunaji 5 taw ko mbuuɗu e haalisa uguya ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie teskama jamma alkamisa hanki faya wendoka aljuma hande o teskama toɓoji kewɗi ndiyam e yoga e leeɗe tawateɗe nder Nouakchott to legal Riyad ɓe keeɓi 36 millimétre Arafat ko 4 millimétre legal bitengal Kadram ko 4 millimétre legal Sebha heɓi 32 millimétre te yareta ko 25 millimétre Lixar heɓi 35 millimétre Toujinine ko 45 millimétre Dara Naim heɓi 49 millimétre te yareta heɓi 27 millimétre e ñalawma hande o noon e ɗeɗo balle kala ha tengti ñalawma hande o circulation ne metti no fewi e nder yoga e nokkuji e ndera Nouakchott guila leeɗe tokose ha leeɗe mawɗe kala leeɗe kese kala teskama ko digui e kewɗe woni e goudron ngaji e leeɗe kay woni tigui e beddaji yimɓe hewɓe kattanta kay jippade ɗiɗon goudron ngaji leeɗe kewɗe oɗo saaha kala galleji ɗi ene mbi dakka ndiyam ne tawe yo layru mawdu no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sennumima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena Barthélémy Diaz kañum woni maire mo Dakar o waɗi jillu makko alkamisa hanki o to Touba o heeɓi fattange noon joddade e khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké Barthélémy Diaz noon holliri hen weltare mum mawde no fewi joddade mo e khalifa o holliri tigui wonde o ñaguima khalifa woni duwanomo kanko hoore makko e dongal pawangal ngal dow hoore makko ngal kay so jogade ardade mairie nde Dakar e o ñaguima kadi duwaw to banggue kay halfinedemo yo joɗono diɗɗal landaji bitengal yewi askan wi joɗanade ɗum to suudu sabbiyeji do leydi ndi o holliri kadi o ñaguima khalifa on jagonto kay Allah duwonto dendagal leydi Sénégal kala nde jamma dumuto hen leydi ndi kadi wawa ƴellitade hano hannirtini ha joni koto Touba keddoɗen direction halfinaɓe ko fate gestion e rende prévention ko fate yo layru e nder leydi Sénégal ɓe kolliri tigui maɓe neldu fodde kene qimen ha citernaji nogasa e to Touba ɗina citernaji noon nawata ɗum toon ko siɓade idi horsude dendagal diƴƴeta ko toɓoji yoga e yo layru tawateɗo e yoga e leeɗe e nder Touba holliri ɓatta holliri tigui kabaru o ko gouverneur mo Diourbel biyeteɗo Ibrahima Fala holliri noon ɗiɗon citernaji nogas poɗɗi yaade ma tawtoy toon 17 citerne ɗin ko gonɗi toon tan o holliri noon wonde oɗo opération waɗat tigui ko balɗe sappo ko adi ko maggal ngal ene fuɗɗo caggal maggal kadi mbaɗi gon toon balɗe nogas caggal maggal Touba siftinde on noon maggal Touba hitande hikka nde fuɗɗoto ko ñande sappo
sappo joya lewru septembre woni darotonu ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Issa Thioubam ko conducteur woni dognowo taxi moto Jakarta e nder commune mo Matam kanko noon waɗano agressé woni tigui waji goto yinno yande makko walla yanno e makko ñande alarba ɓennuɗo o ñande jamma alarba ine weeta alkamisa hanki o yinno noon ko heptude moto makko Jakarta on noon ko client ƴettunoɗomo kayyo nawɗum to wite cempeng noon en tawi nder commune mo Wuro Sidi sappo joyi kilométre e nokku to ƴettumuɗo client o noon ndeke ko agresseur nde ɓe jeeyi tigui ha e nder yolde ko ɗon tigui darti ƴetti poudar noon fulli e guite makko o natti yiiɗi ɗon yaltini laaɓi noon yiiɗi fiidemo e fiidemo labɓe gam yidde heptude moto makko Jakarta kanko foof noon e guite muɓɓade haɗani o dartima no dole makko fonno o woni sippirde on salade moto makko Jakarta yaha no Allah waɗata ha joom oto goto wirti ɗon kañuma faabima ko ɗon tigui kanko wat bonijo o furti o naati e ladde oɗo saaha joni noon kanko Issa Thioubam tawe to hôpital régional de Matam commissariat de police mo Matam noon udditi hen losgoji jaaƴi no fewi beele ɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe e oɗon jinnoɗo wadde oɗon kawɗon guyka ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to wite Kumkane noon tawi e nder falde weeli gara toon ko capanɗe 4 suka debbo kañumen kebla heblo moƴƴo no fewi mais ha ɓe mbawi ka ɓe gandi ɓe mbawi oɗo saaha joni fewnude guila e cabune ha e eau de javel kala ɓe mbawi fewni ɗum hano hannitini gona heblo noon tawa kadi ko ministére de la formation professionnelle mo leydi Sénégal kañum tigui hebliɓe ngoɗon heblo ko aljuma hanki o ɓe mbawi yaltude e ngoɗon heblo mujibu ngo heblo ngo noon ko yidde kay wallude yeroɓe e oɗo saaha joni haɓade ko fate wasama gollade e haɓade kadi yidde ittude rewɓe e tigui yitti ittude rewɓe ha mbawana wallude rewɓe ha mbawana koye mumen maire commune Kumkane noon hono biteɗo Mamadou Siradio Dia o holliri hen weltare makko mawde no fewi e ɓeɗon capanɗe 4 rewɓe heblaɓe heble moƴƴo no fewi wawɓe kay wurnude koye mumen e jogade hoore mumen oɗo saaha joni holliri noon sinno ko labbi makko taƴatno kala lebbi tati heblowa ngoni no foti waɗede nder falle nde beele kay dendagal yimɓe kala ne mbawana koye men hano hannirtini o holliri kadi ngoɗo heble ne tengtini tan wonde hay sino neɗɗo jangde mum ala to yetti kay wole nokkuji so tawɗi kay heblama heblo professionnel jomum ne wawi tigui wadde wodde ko waɗi e wodde ko hebli ha tigui wawa wawande hoore mum ɗum ɗon ene usta wasam gollade no fewi e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni aljuma hande o no gasa jeegom lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi Macky Sall horejo gendi Sénégal o ƴetti lana makko ndi o kam o yaɓani Tokyo noon kañum woni lamorgo leydi Japon nayimo to noon ko tawtoriyede sommet woni batu taw ko bateau 8e sommet conférence internationale Tokyo sur le développement de l'Afrique woni koɓe mbiyata tikkat ko altine ko hollirama noon ko ñande altine batu ngu noon ko balɗe ɗiɗi ko waɗata woni tigui ñande asete e ñande aleta ene teska noon ko ñande altine ɗamina tigui kanko Macky Sall horejo leydi ndi maw artu e nder Dakar lamorgo leydi makko e nder nguɗo batu noon hitande hikane teskama tigui maɓe jewtun ko fati toɓɓe tati toɓɓere arweninde koko fati kay transforme de Afrique en région de croissance rigoureuse toɓɓere ɗiɗi ɓerde nde noon ko réalisde une société résiliente et durable toɓɓere tati ɓiri nde noon ko réalisde une paix une stabilité durable e nder dongre Afrique kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jeen ha to Thiès noon ko câble courant taw kadi ko haute tension kañum masi toon cukalel dewel toksel jarowede duuɓi sappo e ɗiɗi to legal bitegal hersen e nder Thiès ko Allah faaɓi cukalel ngel noon e ngel wiye anta fayi o sumi hen cumanɗe musa no fewi kono e ngel wuuri e ngel hisi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men ɗemgal pulaar sen umima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen hono chef d' état major général des armées de leydi Mali o waɗi visite makko to camp militaire to armée leydi armée française ɓe hinde bartan toɓe gonno to kawo to gawo koye saaha kay o wonno e visite makko d' autorité e nder secteur 1 de l' opération Mali ko to gawo ko toon tigui o felliti kanko général de division Oumar Diarra chef d' état major général des armées e yaadiɓe makko ɓe jetti to base ɓe jetti base o noon ko sanga 7h30
ɗum wonno ko ñande alarba no gasene ya lewru utta gonɗen ɗum e ndera base o noon o jo e ndera base e ndera base barkam noon e oɗo saaha joni ko dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde FDS woni force de défense et de sécurité tawte toon tawte e ndera makko omo arduno toon noon kanko chef d'état major et commandant du théâtre est wondude commandant du secteur wondude coordinateur mécanisme opérationnel de coordination woni moɓe mbiyata mokko e officier ji sous officier ji wondude zone de troupe visite o noon e oɗo visite o noon oɗo base kala ardi ɗum o ardima toon kadi e ndera visite he o ardima toon kanko chef d'état major ko wiyete levé de couleur woni tigui ummingola drapeau national mo leydi Mali ha joni kabaruji men e nder leydi Mali ñande talata nogas tati lewru utta gonɗen ɗum e ndera communiqué ɓe cellani tawi ko wonduɓe dialyse tawateɓe to centre biteɗo Galvado e renduɓe fedde taw ko fedde wiitede AMDG woni association des maliens dialysés de Gravardo ɓe mbaɗi communiqué mabɓe faade hoorejo leydi ni hono colonel Azimi Koita nde faabotoɓe e ballal matériel walla ballal haalis haɓe mbawa tigui hebde machine aji timmuɗi no ɓe mbawi tawadde dialyse aji mabɓe e kala saaha e nder ha leydi he ɓe kolliri tigui machine aji kewɗi tawateɗe nder on centre biteɗo centre de Gavardo kala saaha machine aji ɗi ne paana panuji musɗi no fewi ha tenti noon e ɗi machine aji baɗirteɗi hémodialyse koɓe kolliri noon ko machine aji jeenayyi tawte toon hen tati hen machine aji tati e kala saaha koko paani ɗum noon ko caɗele mawde no fewi wonandeɓe ɓe kolliri e nder oɗon centre capanɗe jeetato e ɗiɗo neɗɗo winditiɓe taw ko wonduɓe dialyse waɗoɓe kala saaha dialyse ɓe cellani waɗoɓe dialyse e kala saaha e nder ɓen noon hen capanɗe tato e jeeɗiɗo ko worɓe e nder capanɗe nayo e joyo ko rewɓe ɓe kolliri ɓurɗo famnude duuɓi ne yaara duuɓi sappo e ɗiɗi ɓurɗo hewde duuɓi on yaara duuɓi capanɗe jeegoma e duuɓi joyya ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mi metto leydi Mali ko to leydi Kine paɗen Thomas Yayi Boni gonnoɗo hoorejo leydi men cuɓaɗo e oɗo saaha joni waɗa tigui médiateur woni dogo kore jaam hakkude CEDEAO e leydi Guinée o joddima e ɓen wiyeteɓe des acteurs politique woni tigui yimɓe dawrugol tawateɓe nder leydi Guinée o joddima e kenen wona yimɓe sappo e mawɓe taw ko tambiɓe kenen wona coalition ngaji nayyi dawrugol tawi ko coalition ngaji ɓuuri tidde e nder leydi he ɓe joddima kenen wona waktuji tati timmuɗi e nder jonde he noon ine nder ɓe o joddiɓe noon tawe hen représentant catala bitegal addada woni alliance nationale pour l'alternance démocratique e yimɓe landa ka Saydou Dalan Diallo addi wondude e yimɓe landa RPG e alliéji Alpha Condé wondude kadi e yimɓe FNDC woni Front national pour la défense de la constitution wondude e yimɓe catala bitegal landa wiyete ka koreta kalngal ko joom haalis goto biyeteɗo Mamadou Silla addi yimɓe dawrugol ɓe kala noon ɓe kolliri tigui weltare mabɓe mawde no fewi saabu kay ɓe kolliri Yayi Boni wawi tigui hettade ɓe hano hannirta ni ɓe kaali ko woni miijoji mabɓe kala ɓe mbiyeɗi ɗum kadi ɓatake taw ko ɓatake doléance uji mabɓe kono on ɓatake noon ko kamɓe winduɓe tan e Yayi Boni kamɓe tan gandi ko woni e nder oɗon ɓatake on paami ko top secret ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Algérie paɗen Emmanuel Macron hoorejo leydi France tawateɗo e jillu mum ngo balɗe tati e nder leydi he o waali jamma makko gaɗan noon e nder leydi he o joddima ko juuti e nanɗo makko sehil makko Abdallah Majid Tebboune kañum woni gardiɗo leydi Algérie ɓe jewtidi ko juuti noon ɓe mbaddi kamɓe ɗiɗo kala conférence ɓe jiito paɗe conférence de presse to paɗe présidentiel e la Mourdia ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni kamɓe ɗiɗo kala ɓe kolliri jeese kese kay gam yidde gollodare ha tenti noon to banggue momariel ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Angola paɗen alkamisa hanki o commission halfinaɓe ko fate sumgoji e nder leydi Angola ɓe dokkiri résultat ji taw ko résultat ji provisoire sumgoji sarɗiyeji bannoɗi nder leydi he ɓe kolliri ɗo résultat ji noon ene couvre 97% vote leydi ndi kala ko ɗo saaha joni ko landa wiyete ka MPLA kañum heedi yesso ko heeɓi ko wiyete courte majorité woni tigui majorité tokkoso MPLA ɓe keeɓi 51 piccal 7% ene wayno ɓe keeɓi temedere nogas ene yiya député rewe mabɓe noon ko landa lunda ɓoyka no fewi wiyeteke l'unita ɓen keeɓi 44,5% e ɗum noon e holle tigui wonde ɓe keeɓi capanɗe jeenayyi député landaji keddiɗi jeegom noon moni hen kala heeɓi tan ko cetta kuntal landaji nayyi noon hay goto majji heɓani hay député goto siftinde on noon to leydi Angola e oɗo saaha joni yimɓe leydi ndi cuɓoto tigui sarɗiyeji to banggue suɓade hoorejo leydi noon ko ɗiɗon sarɗiyeji kañumen cuɓoto
hoore podɗo wonde hoorejo leydi mumen habaruji men jolam jaɓeɗo dirten koto leydi Italie e nder leydi Italie ko meeɗani yiyede meeɗa nanede ko ɗum woni ko waɗi toon ko neɗɗo goto tawa tigui ene wonde mborosaji tati tawi ko ɓurɗi mawnude oɗo saaha joni e nder windere he o tawama omo wondi e covid 19 woni covid 19 omo wondi kadi e rafi biteɗo variole de singe omo wondi e rafi VIH sida ko ngol ɗo noon woni lawol garwanigol mbiɗen nder windere he kala ko neɗɗo goto tawre ɗiɗo rafiji kala lawol gotol kanko noon ko italinajo omo yaara duuɓi 36 o heeɓi rafi o noon koto Espagne o saaha o yilluno to leydi Espagne o waɗino toon jillu makko ko 16 ha nogasa lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa ɗiɗi ma o arti noon ha e nder leydi Italie ko ɗon o fuɗɗi tinde kayim e maale wonde kay omo wondi e maale o sellani o yehi test tawi omo wonde covid 19 ɓoyani noon omo wonde ɗina safruji ko ɗon kadi o teski e kala saaha gurdulle e puƴi ene yalta e guila e reedu makko e guttule makko ha e juuɗe makko ha e dote makko kala caggal ɗum noon o waɗoye testé to hôpital biteɗo Catania e nder Sicile o tawa tigui omo wondi e rafi variole de change ɓe tawi kadi en même temps kadi omo wondi e VIH sida woni tigui rafiji tati kala tawa e makko woni variole de change covid 19 e ko VIH sida e oɗo saaha joni noon teskama tigui o safrima o selli o serti ha laaɓi e covid 19 o gayni kadi o serti e variole de change e oɗo saaha joni omo waɗa ko wiyete trithérapie ko fati e VIH sida o ma ƴetta leɗɗe mum safaruji mum e oɗo saaha joni o yalti hôpital musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar e sawde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kettimaɗake jaam o jaam Allah jogomi jogo